Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV hande ko le 1er février 2026 eɗen ɗo e wuuro meɗen Agnam Lidoɓe taw ko hande tigui woni deuxiéme jour campagne médicale mo ɓiɓɓe Agnam Lidoɓe naɓe mbaɗata ma won hande duuɓi sappo ha joni yimɓe ene continue arde e tawno ko ñalawmaji tati ko le 31 ko le 1er ha le 2 janggo inchallahu rabbi wadde en jii ko woni ɗo ko yimɓe gummima e falne nde partout ngari pour wawde yidde safrade ɗo noon woni ko wiya ko sabamde joguiɓe probléme guite ɓe ko catraque kala poɗɗo opéré do opéré kala kadi mo ganduɗa kadi en foti windanede ordonnance taw yettaki opération windane ordonnance ok kokdi fotɓe windanede lunette aji aussi c'est la même chose eɗen noon darde e ɓiɗɗo goto mo Agnam Lidoɓe najo ko baniraɗo gorko o wiite ko Issa Ndiaye kanko kadi woni hande président ADESCAL mo Agnam Lidoɓe so wiyama ADESCAL mo Agnam Lidoɓe waɗi ko section ngaji tati waɗi ko ɗo e nder Agnam Lidoɓe e wonɓe to e Dakar e wonɓe to e France so tawi noon ɗum wawi dañede ɗo hande e nder Agnam Lidoɓe ha hande en waɗi organisé ko fotini campagne médicale ma won hande 10 ans ko ballal Allah e ballal ADESCAL noon so wiyama no wonni mbimni ko calɗi tati ko wonɓe ɗo ɓe e wonɓe Dakar ɓe e wonɓe to e France kamɓe noon e ballal Allah e ballal partenaire uji mabɓe wadde noon en haani so tawi en gari en tant que kanko gardinaɗo hande fedde nde ADESCAL mo Agnam Lidoɓe mbeɗen mo micro o salmodira e bandiraɓe o waɗa men présenté fedde nde e kadi hol darde nde fedde nde darini wuuro ngo guila ene woni e jinnaɓe amen hamin gari minen ko amin donti ɗum wadde Issa bisimilla ma e Pindi TV. Assalamu alaikum warahmatullahi caggal jettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en jetti Allah jetti Salimata Dia min beltanima on feewi kadi ko kalɗa ko noon tan sa wi ADESCAL tan ko firti min guri ngu foof kadi ADESCAL wona tan wona Dakar tan foti ala Afrique central naɓe jogui ɗum ɗo kala Afrique kala ɓellinaji woni ADESCAL nan toon heddino ko ɗo woni fobre nde to woni ceerte ɗe kala koɓe dañi toon e aduna e caggalide kala ko dañi so Afrique Europe kala dañi ko addata e nder Agnam Lidoɓe hande gonɗo koye campagne médicale hende hikki waɗi duuɓi sappo campagne médicale ne waɗe kadi sa neɗɗo waɗi wattiren taw ko gonɗi e muɗum kadi sa ari ɗo a safaro ummiɓe caggalide ala fof yimɓe gumma gari ɗo safrade ɗo kadi sa ari ɗo machallah a heydata a ɗomdata inchallah so arsuko hen tan heɓata cafroɗa kadi affaire wona hay ala ko yimɓe fof neni pour hen ala linnaji ala kala garɗo law dañi so heure ma tan a natata cafroɗa ala heedi ala haydara yimɓe ñaga yimɓe moƴƴat tan wonda e deere e wonda kadi famamuy watte ko kadi ñagat duwaw watte ko par ce que namdi doole namdi ballal ene heewi tampere heewi feere kono noon Allah woni foof ADESCAL uji en dendi ene jinggo ɗum ƴetta partenaire uji amen acide ummoroɓe Mauritanie naɓe wonɓe caggalide naɓe ala fof ko mbatta hen son kala fof darde mbaɗa hen eywa Issa en tant que gardiɗo fedde mon fof ne andi ardade fedde weeɓani wonko gandumi hen par ce que min mi ardinomo ADESCAL mo Dakar eɗen gandi weeɓani beele ADESCAL mo Agnam Lidoɓe ha joni ene daari beele sukaɓeɓe ne tinni hen no mawɓe tinnorino hen hanki walla won laaƴal ngal jiiɗa hen ko ganduɗa hande aɗa wawi wadde lancé message à travers Pindi TV beele ɓiɓɓe lidunaɓe ɓe ganduɗa nanɗo e nder nanɗo e nder Fouta nanɗo e nder Agnam Lidoɓe ɓe tinnaka e fedde nde beele ene mbawa nande ngoɗon eraga ha ɓuura wawde tinnade fedde nde walla aɗa jagui tan kamɓe foof eɓe daari hen darde no poti darrade hen ni donc ko kalɗa ko gon yimɓe so gondi tan so kala so wadda gardiɗo so ardima noon kadi sa yi koye gardiɗo tiiɗi tan ko heeɓi caggal ɓe tiiɗi ɗum mais ɗo e ɗiɗi kam marma machallah wetere lan feewi sa wi noddi batu eɓe gara so kala nodɗa eɓe gara dil hanki fada hay sukaɓe ne gondiri ɗo kamɓe liggoro kam mbaɗata foof kam dokkata ndiyam kala wonɗo suudu kam mbaɗan ɗum tan ko darde heddino mawɓe amen adana ɓe no mbawno hande no mbawno adani e wadde kam joni kam weeɓani on sukaɓe kam min kam wiya machallah tinni feewi machallah kadi kala koɓe dondi caggal e ari ɗo wuure ma fewna few so jaɓi inchallah wala probléme goto alhamdulillah ɗum wadde ko yettere Allah eɗen gandi organisation ne muusi wona première édition gonɗen ɗo joni koye 10e édition meɗen yama won édition ngaji ganduɗa taw o wonani taw président ADESCAL mais hande oɗo édition mo ganduɗa kadi édition ngaji cakkiɗi ganduɗa ko amon président ñalawmaji haɗani tan yimɓe mbaɗede consulté walla opérede haɗa ɗon min ji on dafat bottaji on gaddat kala ñalluɗo ɗo safrade kadi ñamat gratuit wonani sooda ñamde min ji on ƴetten ndiyamejo oɗon cerva organisation beele teddani moon ha ɓurti walla ene hoybe moɗon
eyyi no teddini kono kadi kala ko neɗɗo kala pelliranda Allah wallu ma hen ko balla Allah tan kono kam tawi no muusi no muusi kono noon en heewi yaade wadda retir par ce que woni ko anni amen moƴƴo kadi miija moƴƴo mi gandi himɓe en jahana e dara kadi kala garɗo mi jiiɗa heɗum jiiɗa ɗom sa yi min defa bottaji mi gadani e mi jaro yimɓe par ce que ummo ge wuri wuro anda hay goto dispensaire tan ari ñamani yara haso safrima ni fodda ko def goɗɗo ɗum woni komi dogata ngo ndokko jomum ata e jara mi bannaɓe tuf ɓe jara mi bannaɓe bottari foof mi dokkami nde ɓe jarto hay probléme goto la hen ɗum woni ko hen intention amen haso muusino ala probléme mi mbaɗi mi ɗo ko an fewi Allah jarama jaram Seydi Ndiaye konngol ma cakkitingol ko wadde tan erago dendagal fuurankoɓe yo tinno nangodir en fof ke neɗɗo goto fof en ɓeɓɓimo kadi kala garɗo e wuuro he wiye bisimilla muɗum kala ko yiiɗi ko musidɗo mum yo andu wande wonno anni amen kadi kala garɗa maayi ko welama maayi ko mettuma mi heddino kala garɗo min ko wiye ko musidɗo mum wande wonno anni amen anne ko yo moƴƴi yo few yo ɗum ni yimɓe fof yo tinno balde ko neɗɗo goto kadi kala garɗo bisimilla muɗum wuuro he ala caɗele goto en fof ndenti jarama Allah jarama Seydi Ndiaye eɗen gondi ɗo ha joni e bandiraɗo gorko biyeteɗo Mamadou Ly kanko woni président organisation mo ADSCAL mo Agnam Lidoɓe eɗen gandi noon woni no mbiɗen ni so tawi ko wayni waɗi alay saago organisation tigui wawa darade kadi kañumen tigui mbawi yuɓɓinde gueɗe ɗe ɗum ɗon noon ko wedde mo micro tan o salmodira e bandiraɓeɓe kadi o haalane meɗen organisation holno lelorto guila programme o haala muɗum par ce que ene anda ene jaggue daɗo guila ne heddi lebbi tati lebbi nayyi guila nden faade joni kamɓe en tant que kanko président organisation hol tampere ndew tampi hen holno ɓe mbaɗiri organisé ha ganduɗa hitande foof eɗen jiiya machallah gueɗe ɗe no juɓɓene ndewa lawol Mamadou Ly bisimilla ma. Merci beaucoup Salamata Dia mi salminima an e wondiɓe ma kala e kuuɓal on beltanama no fewi on jarama kadi on jarnama o ko Mamadou Ly président d' organisation mo ADSCAL ɗo e Agnam Lidoɓe hande vraiment kam ko ñalawma kadi baɗɗo fayida kadi 4 ak ko ñalawmaji journée ji médical mo Agnam Lidoɓe donc wona en gona hoɓɓe hen donc en jeehi en mbaɗi hen 3 ans so waɗe en nommé président d' organisation mo Agnam Lidoɓe wona hunde wemde noon kono noon kam en mbaɗi ɗum coordonné no fewi machallah surtout sukaɓeɓe nana daari kadi wonno ko welɓe liggodirde kadi woni ɗo surtout kadi ɓe ko heɗɓe servir to banggue ndiyam ɓeɗo ko heɗɓe to banggue restauration e ɓen ɗo donc ɓeɗo kadi ko wadde accueillir hoɓɓe aroɓe ɗo e nder Agnam Lidoɓe donc hoɓɓe ɓe so gari pour gona e beau condition taw tampani ala hen tampere ala hay hunde donc vraiment ɓe jarnama no fewi machallah donc kam kala garɗo ɗo ardi ɗo ko jaam saabu momin mbaɗi hen expliqué foof kadi famata hen no fewi famanan min hen no hannirta ni kono noon moƴƴi kadi vraiment alhamdulillah machallah actuellement to wona ɗo alhamdulillah machallah actuellement to wona ɗo en tant que ɓiɗɗo Agnam Lidoɓe najo kadi alhamdulillah kadi jaaɗo tigui e terɗe membre bureau mo ADSCAL Agnam Lidoɓe eɗen gandi so wiyama Fouta ene yaaji won guure ɓurɗe mawde Agnam Lidoɓe machallah walla ni guure ɓurɗe ɗum en jogade moyen mais ko wayni ene satti yiide guure ɗe tawi ko mbi baɗɗo watti waɗi koko wawno kadi kala ko waɗi duuɓi sappo tan firti jomumen ene cuusi ɗum tigui kadi hankkandi joguinima ɗum expérience kadi ko gonga tigui woni ɗon hollo ko ɓeydata tigui wadde ñaax ɓiɓɓe Agnam Lidoɓe naaɓe nde ɓeydoto tinnade woni kewmi wiide ko jinnaɓe meɗen ɓe kam mbaɗi lawol mumen péri mbaɗi fodde mumen heddi ko enen sukaɓe ƴetten relève eɗen gandi ɗum wona kecci waɗi ɗum hol kadi ko mbatta ñaax e guure goɗɗe ɗe wawde wadde acte uji mbaɗi ni ha ko ganduɗa miskineɓe Allah ɓe ganduɗa ngala moyen ji pour wawde safrade surtout ko wiyete cataracte no fo ɗen gandi opération muɗum ene seedi miskino Allah wawna ɗum gara caflo gratuitement opéré dokke ordonnance uji jaaha taw mbaɗani buuɗu waɗa walla mbaɗani buɗɗiti machallah ko noon tigui affaire o kam ko mbiyami ko continuité rek saabu Agnam Lidonaɓe kam vraiment ko dariɓe guila hanki taw hande arani saabu ɗiɗo journée ji kañumen koko waɗi ene watti kadi yimɓeɓe foof mbaɗa sikki oɗo diwan foof ko journée 4 ak waɗata ɗum ɗo tan koye nder Agnam Lidoɓe vraiment ko wadde kadi sensibilisé yimɓeɓe surtout wonɓe ɗo e diwan ɓe donc noɓe ballodirta yimɓe kala joguino moyen yo tinnor saabu Allah nanga hen nanguiri hen juuɗe sappo saabu yimɓeɓe ene manquino moyen par ce que ene tampi no fewi kono noon Baba Samba Touré ene wonde ɓinguel mum Mama Touré donc kamɓene ɓe jii sababu o ɓe gandi yimɓeɓe no cuvrirta ni donc aɗa yaaha ɗo ha Wourossogui malla jaaha ɗo ha hôpital Agnam daga toon donc ene waɗi probléme aji kewɗi so yimɓe mbaɗi organisé surtout e nder guure he ma won ko nafi yimɓe no fewi machallah donc vraiment kam alhamdulillah actuellement ham to woni ɗo rewi lawol kadi moƴƴi machallah fewi surtout to organisation mo Agnam Lidoɓe vraiment min mbiɓe bravo surtout la jeunesse mo Lidoɓe donc min mbaɗiɓe félicité ɓe gaddi hen ɓe gari hen ha ɗo donc vraiment alhamdulillah machallah merci beaucoup
hande enen ɗo e Agnam Liiduɓe a nene mi salminimama. Mi salmitimama. Inde nde? Acca Aw. Toon jeeɗa? Agnam Goli. Agnam Goli garɗa Agnam Liiduɓe? Garmi Agnam Liiduɓe. Ngare fedde jokkere endam de e fedde yurmotoɓe e fedde waɗireɓe saabu Allah ɓe e daraniɓe miskineɓe minen emin nooti hen emin daara safara kadi fo yallah junnu balɗe mabɓe moƴƴini battane mabɓe kadi jokkere endam de ɓe mbaɗata nde yallah ɓoynuɓe hen emin belti hen emin ɗo minenne cabbori Allah emin ƴeewa minenne safara ɓalle amen min mbaɗi test jeeben min mbaɗi test fofo min mbaɗi heddi kadi joni komin tenki affaire jeese ɗe mais ko an ari walla holmo gadduɗa? ko min hooram ari ɗo. mani garɗa ɗo? mi ari ɗo gila hanki. Gila hanki ɗo mbalɗa? e mboɗum ɗo mi walani ɗo ni konen way tan koɗo ɗo pinmi ni tari gila 5 heures subaka ɗo emin goni ɗo hen. mais on keɓani caɗele no fewi? ala ko mawɗum min kayɗani min ɗomɗani emini ñaama emini jara emin carwi ndiyam so pottaji gari min gottoto min jara ata e fof min ɗo min ngala caɗele. so safa radio? minen hay ko min gari ko fayitade ni mataw kadi tagui min ɓeydeɗo murtude ɗo ko ñamde nde ala lor ala haydara ko tranquille aɗan jooɗi banggue ma hay goto lorani ɗo goto fof ne jooɗi wulaka ɗomɗani heyɗani. jarama. mi salminiɓe. nene mi salminimama? mi salmitima nenoya. inde nde? Maymuna Mudum Diop. to gummiɗa? mimi ko Caski. ko woni Caski? Dane Maayo. e mane garɗa ɗo en? garmi ɗo ko hanki. ɗo mbalɗa? ew no jiirɗa ñalawma o? jirmi ñalawma o ko welema e weltare kadi ko waɗete ɗo ko seeɓi Allah e nelaɗo Allah jomum waɗi saabu ɗum ma won jinnoɗo wadde safaro tawa ala joni noon ari ne waɗirane seeɓi Allah minenne koye ɗum min gari min golle rata min gari ƴewta minenne beele min daña hen safara e kanko kam ko ñaganteɗo Allah tan ko yo Allah yettinanmo ko anniya makko mo anni yo Allah yettinanmo ɗum minen fof emin duwo wuuro ngo fof kadi min duwima yo Allah yettinanɓe kala garɗo ɗo kanko o waɗi fodde makko kono soɓe gari bandiraɓe goto fof ne waɗa hen fodde mum saabu eɓe toppiti eɓe ñammina eɓe jarna eɓe mbaɗa foof mom noon min ñagoto Allah ko yo Allah nawru wuuro ngo yesso kanko ne yo baraji makko ɓooy faddemo Allah jarama nena mo jarama. on keɓani ɗo caɗele haydara? ala haydara min jiyani haydara kay nena min ñaami min jari min looto min gaddane ndiyam min gaddane ataya min gaddane kafe hay hunde heddaki heddaki e ma mbaɗɗon tampere tam tan. inde nde? wiyetemi ko Habsaña. Habsa to gummiɗa? oɗo fonde. mane garɗa ɗo? mi ari ɗo gila hanki. gila hanki aɗan ɗo comme no jiirɗa opération o ne muusi walla musani? opération o omo moƴƴi omo rewi lawol ranguji ɗin dey normal so rang ma yonti tan a naata hen. ko joni meeɗa wadde opéré? ala mi oppirima ɗo rawande yitere wotere. nden watti yiide? yi kay nden jiranmami ni joni. eyyi ko nden jiranmami. on keɓani hen caɗele haydara sa rewi ordonnance o ɓe tottima aɗa hooko haydara caɗele ngala hen. jarama. mi salminima mi juurima on. inde nde? Aminata Diop. ande ala yettode to gummiɗa? Agnam Goli. Agnam Goli. no mbaɗɗa nena? aɗa selli. jaam tan. mbaɗɗon tampere mawɗum ni jaay walla si? ala jaay ala yettode an ala yettode da alano no mbaɗɗon tampere mawɗum ni minen de min noti tan koye noddago he min noti hen kadi ko Allah e nelaɗo muɗum Saykou Oumar Tidiane Sarif min garda tan ko yo Allah muñanen Allah junnan en affaire nde kala oppiriɗo ɗo walla kala mo oppirako yo Allah fullan ɗum hen barke wuuro ngo ala ko mette mumen min ñaami min jari ko Agnam Goli ɗa garmi ɗo ko guila subaka kono mi yari kafe mi hacci ala fof komi tottama ɗo hamsu mi tottama ɗo kafe mi tottama ɗo mbuɗo ala fof komi waɗani so wona ko ɓerdam haaɗimi ala fof komi tottani ɓe gandi jobbe o ñamde tan jiiɗi jinmi tan ko ñebbe sinno ko ñebbe tan ne moƴƴanno sinno ko ñebbe tan welanno joni enen garɗa ko ƴewde guite ma? garnumi ko ƴewde guite ɗe guel ɗo guitel ko woppirani boni guel ɗo goto keddorami joni garnomi ko ƴewde min hande min bindino joni mi anda ko ma min dañ mi anda min dañata denɗam mane mbannoɗa opération o nder duuɓi 5 hikka keddiranomi ko guel ɗo guitel gotel guel ne kan nani wi
nus ngel yettama jaay gisa ngel yettama jaay eyyi joni noon garin kadi ko wullitade ƴewde ɗo kadi ma Allah waɗane jaam amin denɗam amin on jarama yalla moƴƴin golle ɗe yalla moƴƴin golle ɗe yalla moƴƴin fini mawɗumillah mbaɗa tampere mawɗum alhamdulillah inde de Abdoulaye Bambirem to gummiɗa ummi ko Tulle Thialle mone garɗa ɗo garmi ɗo ko gila hanki eyyi ko adduma ɗo addimi ɗo ko affaire safar guite eyyi kono noon min cuwa hebde taw safra taw kono noon min ɗamini kam min bindima eyyi min bindima ɗamini kam so programme gasi mbimin ɗo guila ɗo ha janggo won wiɓe ha janggo won wiɓe kadi ha ɗum ɗum noon ko min fadɓe tan ha min keeɓa ko laaɓi hen joni no jiirɗa ñalawma o ko mawɗum alhamdulillah ene deeƴi alhamdulillah tampere ala rangon yaari lawol mbaɗ joɓe garta mbere mbere gamɗene naata ala ko mawɗum fof rewi lawol jarama inde nde Bokra Diop on ɗo ngala jettoje bandiraɓe on joɓe fof jiyata ayde jiyata guiri mumen hande meeɗa arde ɗo hande mi arde ɗo gummiɗa Dane Maayo to wiyete Casdi ko hande meeɗa arde ɗo en hande mi arde ɗo annen ko adduma ɗo adde ko yeeso arde ƴewde guite ma de ƴewde guite ɗe no mbayɗa ñebbe ñamde ñebbe mbayru ñamde guite ɗe mbayli no jiirɗa ɗum ɗo ɗum no affaire no yaari ni comme hande gadda ɗo dogon safaro ganda so woni opération hande a yino hôpital uji aɗa yoɓeta ko seeri gummoɗa ɗo jaaha ha Dakar ngoye musini hande ɓe gadda noon ha nder diwan mon holko mbawɗon wiide hen ko yettere Allah tan kadi emin duwono sababu baɗɗo ɗum o no mbiruɗa ni ko noon so wontina yaade ha Dakar walla hay sowona Dakar ne hay so hôpital uji gonɗoɗi sama yalta ujunaji nogas aɗa safro guite wiya ɓane hande Fuutanke mo gollani eyyi ɗum noon ko yettere emin duwonoɓe rek yo Allah ɓeyduɓe ɓe daña hono mabɓe kadi ha ɗum ɗo ɓeydo yaaji e nder Fouta eyyi ɗum tan min ñagontoɓe Allah mais on keɓani ɗo caɗele haydara bo ko mawɗum min keɓani caɗele wala dañama ene ñaame ene haare hirande bottare kaysare fof no ara ko mawɗum hay caɗele goto min keɓani ɗo ayo jarama joni oɗen darde coordinateur mo Agnam Lidoɓe joni kawda hande gonɗen koye ñalawma ɗiɗaɓo e journée médicale o ko namdademo tan tampere nde ɓe tampi hanki nde e kadi no foti yimɓe mbaɗi inscrire guila hanki faade hande e hanki no foti yimɓe ɓe mbawi ƴettude guila banggue consultation hay banggue hebɓe oppirade ɓe kadi ɓe jogui jorto no foti hande yimɓe poti wawde ƴettude beele kadi ene jokka ha janggo walla noon coordinateur min calminima eyyi mi salmintima on aussi mi weltinima on no fewi par ce que darde mon kam machallah yooɗi guila min puɗɗi hanki ha joni onon gonde amen donc vraiment aussi on mbaɗɗe couverture ɗumen ɗum foof programme o donc ɗum noon weltanama hen no fewi eyyi ko artude programme tan wiide alhamdulillah rabbil alamin certes ne waɗi tampere kono aussi tampere nde jaari ɗum par ce que yimɓe ɓe ne jalta kala naɗɗo yalti aussi ma du'anmo donc o hollirma kadi weltare donc ɗum tan kadi aussi vraiment ko ɗum yiiɗa hen eyyi donc guila hanki min puɗɗi ko hanki min mbaɗi consulté toon to 150 personnes eyyi temedere capanjoye yimɓe ɓe mbaɗa consulté a nder hen noon nder temedere capanjoye capantati go 31 personnes ɓe opérama eyyi sen jeeyi kadi ko ɓen opéra pour affaire guiɗe ɗe joni kadi min continue min hande min garno pour continue consultation ngaji ɗi eyyi donc ni actuellement min 171 tawi moyen jaaha kay 200 et quelque eyyi joni en même temps aussi hande kadi ma 19 personnes opir si 19 ɓe oprime ɗo won au total 50 personnes eyyi donc en même temps aussi min mbaɗi continuer liste o ɓe ganduɗa hoorema 4 mumen ko ɓendi poti opérade donc min continue ɗum peut être si tawi min dañi 50 woɓɓe kadi on va programmer une autre date pour min mbaɗ ɗumen opéré inchallahu rabbi côté aussi diabète aussi tout se passe très bien waɗi wonɓe au centre aɓeni hen voilà aɓeni hen waddi consultation à diabétique donc entre hanki e hande min mbaɗi consulté plus de 100 personnes donc peut être ɗo 13 heures ɗo 14 heures ma taw min dañi chiffre ji exact ɗi inchallah ko pour ko waɗa ko hande banggue échographie rewɓe donc ɗum kadi waɗi feggunoɓe toon ya le groupe des sages femmes du district sanitaire de Thilogne hanki ɓe ñalli ɗo min mbaɗi ɗumin ɗum donc min mbaɗi toon to 50 personnes mbaɗa consulté en échographie donc il y a aussi partie goɗɗo gynécologie pour dire que
aussi vraiment ko weltare tan tawi kadi min vu le nombre aussi des personnes inscrites parce que entre hanki et han min badi distribuer 300 tickets et dum tan hanki aussi on a jugé nécessaire d'augmenter aussi les tickets min jeeha kay 500 et quelques et donc voilà donc ken min avec les partenaires wonbe do ophtalmologue be surtout gondo Wursogi gondo do hôpital Agnam do docteur Sen donc min bade makko min ñaagi dum o deme aussi o art o wat continue consultation ngaji parce que peut-être aussi hewbe en net immodo ha kay Médine Gounass wala immodo ha Mauritanie en côté Néré en wala immo ha dans le département de Podor ara hado yo passe makko ara hado kedi wiye yo yahot dum welani donc quand même on est en train de faire essayer de faire de notre mieux pour comme kala gardo aussi o waaw ko wade consulter donc comme o was hoto taw judi bolde ko dum dal min gaddanno mon comme information fati programme on beltanam no fewi on bismam encore une fois donc au nom de wurngo fof ko bismi mon vraiment aussi liggey mon no wadi fayida jaram Allah jarama Seydi Sow ha jango nombre mo jettudo no e nombre keddido inchallah rabbi den dardi do e sage-femme goto biite do Rabiba mo ganduda woni no do e der wuro meden Agnam Lidube e der poste de santé men odo kon hande Allah wadi ko bangi cilonyo kono en bedano micro hon ciagalde salmini bandirabe odo men présenter hoore makko kadi mbawen namdade mo ko faate bangi rewbe parce que den gandi so wiama bangi sage-femme tan hay sinno worbe en sikki sen jogi hen gedal ko buri hen hewde ko bangi rewbe non gasra sona bede mo micro Rabi no badda selmin calminima bismillah ma e der Pindi TV. Merci beaucoup mi salminima mi salmini aussi les téléspectateurs min mi wiye Rabiba donc comme no biruɗani je suis sage-femme diplômée d'état coordinatrice SR du district sanitaire de Thilogne no biɗa présentation ama aussi j'étais ici au niveau de Agnam Lidube en tant que chef de poste voilà donc do gonnoda tank chef de poste hande ummimo do adana Thilogne wadde ka gandudo wuro ngo donc so tawi wiama hande journée ji campagne médicale mo yimbe badar o pendant hande 10 ans eden gandi wona 10 ans wona duubi didi wona duubi tati boyi bele an ko goldo woni deuxième édition ma tawtre walla ko troisième édition walla gila fuddorde ada hawrita hen. Et merci beaucoup Engal non namdal min ne puddimi arde do je suis affectée ici en 2023 donc je peux dire que odo wonta min 4e parce que ne garminde je me trompe pas kawrumi ko 6e ou 7e quelque chose comme ça donc odo wonata 3e ou 4e campagne mo badmi do au niveau de Agnam Lidube voilà. D'accord odo woni 4e édition ma so tawi wiama bangi sage-femme tan ko won ko bimi ko eden gandi ko bangi rewbe gile échographie ko way non en foden gandi so santé o haalama tan rewbe en jogi hen damal no fewi surtout odon bangi gile rewbe jibinobe ha ko way non ha rewbe jogi be problème dedi en bele odo campagne médicale bado so tawi yonti odon je hen rewbe hewbe en gar en nurto hen kadi bele kala mabbe gardo hen won hen kawuji jiron taw ganda ko kawuji urgence en laabi modon so wanano odo campagne médicale jomune wawno dañji hen cadele mawde bele kadi arannobe be e be ji hen aha bele kadi kala neddo gardo son badum consulté walla on banni dum radio en wadi suivi. Et merci beaucoup ko namdal bangal fayda woni don parce que comme no kalduden ni so wiyama sage-femme d'état wiyama rewbe be déjà aussi caravano à chaque fois ene jetta en charge les femmes di gandanda woni les phares les reproductions aussi bien les femmes enceintes et aussi kala ko faté affaire gynécologie donc pour cette année min badi avec caravano prise en charge des IST min badi échographie en même temps aussi kala ko faté debbo ciowido so ari hawri koy rendez-vous mun wala ko way non min jetti dum aussi no bidani campagne o ene walla amen parce que ko tagi ene walla amen en aussi ene walla aussi rewbe no fewi wallirtabe ko ada yiya neddo jodo galle mun peut-être les moyens ne suivent pas il faut que arrêter caravane he avec la gratuité min jeewa dum su min jeeyi dum si ya problème ene wadi suivi parce que min badat répertorier les cas di gandanda il y a des soucis après il y a le gynéco de Agnam ko kanko min badata transférer les cas après dum don il y a un suivi qui se fait aussi kala gardone aussi il y a des médicaments qui sont offerts donc jomum so safrima aussi wana ko gandanda ene soda en tout cas durée traitement mo sohlato on médicament min tottat dum après jomum tottete rendez-vous so
hokkama rendez-vous non vu ko population kewɗo hawrata ɗo mono fof ene jogui zone de responsabilité mo gandanɗa ko ɗon jeeya suivi o ko au niveau des postes de santé ko toon suivi ɗi mbatte d'habitude mais kala mo gandanɗa waɗama dépisté que ça soit col suspect walla ko way noon ene waɗi suivi mo gandanɗa ene rewa hen donc kon nafoore e rewɓe ɓe ene walla amen aussi e côté prévalence no feewi mamin mbawi wadde suivre les femmes min ganda exactement taux o holton tolni hamin mbawa rewindade ɗum no feewi voilà tanka debbo dillowo e banggue cellal eɗen gandi fuuro o woni no wiite ni yimɓe fof ko rafaɓe ni joni surtout banggue fuuro o won rafateɓe ganda ngala moyen no cafrodi donc actuji baɗi ni c'est très important so waɗi ma jomumen mbawa arde profita hen cafro taw joɓani mbuuɗi joɓani buɗɗiɗi eɗen gandi ko ɓiɓɓe Agname Liwdanaɓe jetti ko wona bawal kono ko pellital donc mbaɗi ko guure keddiɗe ɗe e keddiɗe ɗe ene poti wawde wadde ɗum hol erago ma e guure keddiɗe ɗe en tant que neɗɗo liggotoɗo e banggue cellal ɓalli no yimɓe mbawata wallude woni ɓe ngalaɓe woni ko wiite ko yo ɓurɓe doole ɓe balluɓe ngala doole ɓe beele jomumen à chaque fois en mbawa dañde occasion ji baɗi ni mbawa safrade e kebta cellal ɓalli mumen kadi hol erago hoɗa e rewɓe ɓe ganduɗa surtout sowotoɓe mbiye jahata waɗode visite uji mumen médicaux walla rewɓe ɓe ganduɗa ene jiiya ko wayno perte balance en walla won taw ko rafiji e mumen neha ɗumen e koye mumen ha wontata ɗumen cancer du col walla ko wayno alors pour ɗum ɗon joni caravane je dis que importance mum en tout cas c'est capital kañum kam au moins ene anda au niveau de Agname Lidoɓe chaque année caravane de 72 heures voire même plus ene waɗa mais miɗi waɗa on rassurer aussi que ni en tout cas ɗo e diwan Thilogne district sanitaire mo Thilogne walla miɗi wawi wiide ni e diwan Matam les sages-femmes se battent tous les jours pour que des consultations se fassent partout donc on banggue kam peut-être que c'est Agname qui fait des caravanes de 72 heures mais au niveau des zones de responsabilité yimɓe ne mbaɗa organiser des consultations gratuites exemple o hande par exemple so octobre darima min natti jogade temps octobre rose o miɗen mbaɗa ɗum mois de mars so darima mois de la femme min natti jogade temps en dehors de ça aussi miɗen mbaɗa mener des activités ɗi gandanɗa hande ene wawi wonde ko Agname Lidoɓe sohli minen min mbaɗa déplacé o min gara so wona Agname Lidoɓe ene wawi wonde poste goɗɗo sohli min mbaɗa déplacé o min jaaha donc les activités miɗen mbaɗa ɗum parce que on sait que ɗum ɗo ɗum no wiite dañal ngal weeɓani on sait que aussi rewɓe ɓe safara mabɓe aussi il faut que ɓe mbaɗe accompagner parce que c'est des femmes ɗi gandanɗa des personnes ɗi gandanɗa ɓe ngala pouvoir de décision donc ɗum ɗon il faut que ɓe mbaɗe accompagner no feewi on banggue miɗen mbaɗa hen komin mbawi en dehors de ça aussi il y a tout le temps des causeries qui se font que ça soit dans un quartier wala que ça soit comme ni des fois communautaire o ni wala des dialogues communautaires ene waɗe tout le temps pour que yimɓe mbawa andinede tel rafi ene wodi ko wayno cancer du col de l'utérus ene haale ñine fof comme no mbiɗa joni ni onon mbiyata affaire de perte mais minen min mbiyata ko prise en charge des IST rafi jogoram miɗen kaala ɗum tout le temps te rewɓe ɓe hande elles sont éveillées eɓe gandi kala mo jiiɗa hen déjà ne yen neɗɗo ummo galle mum ara wiya min ko ɗum tampinimi donc hande conscience o neno fuɗɗo wadde clair e mabɓe aɗa yiya aussi maale ɗe gandanɗa eɓe jiiya ɗum tellement que jewte ɗe joni ene mbaɗe à travers les radios communautaires et autres eɓe ganda maale ɗe ha soɓe jiiɗen ɗon maale eɓe gara ɓe ɓadito sage femme mabɓe walla infirmière mabɓe walla gynéco mabɓe te hande aussi eɗen jetti Allah nden pour jiya gynéco e région de Matam ko hôpital Ourossogui tan waɗno danaka mais hande eɗen jetti Allah il y a 3 hôpitaux au niveau de Matam aussi hôpital hen fof ene waɗi des spécialités gynécoji ɗi aussi nana toon donc hande rewɓe ɓe miɗi wawi wiide chance moɓe keeɓi o honko kalɗa noon ko gandanɗa ɗum ɗon kam ko cri de cœur mo mbaɗanmi par rapport e rewɓe sowiɓe ɗon il faut hande galleji ɗi esiraɓe manam balla amen par ce que yiyat hande bajjanu gohuji ɗi ene goodi ya des relais ya des matrone kañumen jahata ene ƴewdo rewɓe ɓe mais malheureusement ce qu'on voit jomunen jawata arde dispensaire surtout so jomum sowima wiyata kene suuɗa ene suuɗa noon par ce que wiyata ko so yihi wiyete ko yawi yaade walla ko way noon alors que minen hande min jiiɗi ko jomum so jooɗima lewru tan yiyani elle mum yo wat feere ara wawa ƴeew
ƴeewede ko foti waɗede hen ko waɗe hen est ce que ɗum ɗo koko rewi lawol est ce que ko rafi walla ko way noon ɗon noon hande noddanmi hande population o mi nodda ɗon aussi koreji am ɗi aussi bandiraɓam haalpulaare ɓe par ce que hande welani haalde mais eɗen keddi hen seeɗa caggal donc il faut hande ɗum ɗon guitten on ɗon tabu o woni cancer ɗum wona haydata ko ɗum woni normal sa yiiɗi safara ma yaara lawol il faut jaaha law mbawa safrade et puis ɓiye wawa wonde jaam annene gona e jaam hon konngol mo kewmi haalde ko celluɗo jibinta ko selli ko ñawi wawa jibinta ko selli donc ɗum ɗon il faut jomum yaha law wawa andede wawa safrede voilà on banggue kam miɗi nodda hen no feewi rewɓe ɓe pour que eɓe mbawa arde law dispensaire ɓe mbaɗane dépisté à temps safara mabɓe tout ƴette à temps ɗum ɗon kam ko ɗum jinmi haal Allah jarama a jarama Raby e konngol ma cakkitingol merci beaucoup mi waɗi on remercier et temps d'antenne mo tottuɗon kam o par ce que comme no mbiɗa ni temps o ene waɗi précieux oɗon keewi golle mais aussi arde hande e oɗo caravane tottude amen konngol ko hunde nde min beltorto to aussi miɗi ñagono aussi wa Agnam liiduɓe ɗum ɗo ko hunde nde gandanɗa minen en tout cas min jiiɗa darto